أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين. bandiraɓe caggal yettude allah e julde e nelaɗo makko Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, en gari ha joni e yewtere meɗen konngol l'islam. Ewa yewtere nde mbaɗeten ɗo e Ayaw men Pini TV. Hande inchallah eɗen kaala koko fati e julde taske, nde wonno ko ɗum woni ko tinda. Eywa ko adi foof julde taske ko sunna e sunnaji nelaɗo Allah sallallahu alayhi wa sallam ɓurɗi tengtude. Ko ɓuri tengtude e sunnaji ko witiri darnde sakkitinde nde neɗɗo ina uddira gueƴa, rewi hen ko iidiji ɗiɗo: julde korka e julde taske. Julde taske eywa ko ñalawma mo ganduɗa ko ñalawma neema mo Allah waɗani julɓe ɓe, ko ñalawma mo ganduɗa neema Allah o ina feññine. Ko adi foof caggal neɗɗo heeɓi layya muɗum, eywa ina yiɗa jamma gadiɗo o, jamma ko adi julde nde, jamma julde nde nde wetata wona julde wurtinde jamma o gila e nafilaji e zikruji. jogoɗa kursma aɗa jangto Allah, aɗa waɗa istighfar, aɗa waɗa la ilaha illallah, aɗa juula e nelaɗo Allah sallallahu alaihi wasallam e ko nandi hen, e jangude alqur'ana en foof. Ko hunde yiɗande foti ko jamma julde korka walla jamma julde taske foof. Si ɓuri tengtude noon ko taraɓal jamma cakkitigal ngal. Sa fini subaka ina yiɗa lotoɗa lotgal janaba, lotonoɗa sunna iidi o. Lotgal ngal noon gila hade fajiri ferde sa welama lotoɗa, ala base. Te kadi ɗo wiyaka ine sunnina aɗani julde aljuma, ñande aljuma ine sunnina sa lotanima juma o jokkodira lotgal ngal e yaadu. Gacce ha pa yaade juma lotoɗa taw sa lotima tan a yahat. Kono noon julde wona noon jokkodiraka. Sa welama lotoɗa gila hade fajiri yonde gona ɗon caggal fajiri ha nangue fuɗi, caggal mum jaaha juuloya ala base. Enen kono noon kadi mbaɗa uranteri ha guura. Cinkoɗa to banggue comci, comci joɗɗi. Julde ɓuuri yiɗede ko comci kesi. ñande aljuma ɓuuri yiɗede ko comci daneji, saɗa juulo e juma. Kono julde ko comci kesi ɓuuri yiɗede. Ɗum noon comci ɗi noon wona tan e juuloyoɓe, ala hayɓe juulani, rewɓe wonɓe e galleji walla sukaɓe ɓe ganduɗa julde nde wona ina ɗaɓɓa e mabɓe, walla nayeɓe rewɓe en foof ina yiɗa jomum en ñanto mbaɗa uranteri cinko saabu feññinde nemaji Allah waɗani julɓe ñande hen. Ko hono noon ina yiɗa jara koyɗe, saɗa yaha mbasa jolde e dabama, mbasa jolde oto ma walla moto ma, ceppa kala teppere nde jaɓɓuɗa andu a windanama sadak. Saɗa arta kadi eywa jara koyɗe, saɗa yaha noon lawol ngol dewɗa ngol, saɗa arta ina yiɗa ndewa lawol ngol. Mbasa rewde e lawol ngol dewnoɗa ne jatande. ñande julde korka ina yiɗa sa fini gila subaka taƴa kaccitoɗa haadema juuloyde. Kono ñande julde taske yiɗa ko sa fini joguitoɗa mbasa ñamde ha garta iidi o puɗɗoɗa ñamde. Ina ɓuuri yiɗede ni heñere layya ma o eywa taƴira ɗum. Ko hono noon ina yiɗa kadi saɗa juulo e jaaha caggal nangue fuɗi, mbasa rojja law to juulete to. Sa yalti galle ma noon aɗa fayi juuloyde, ina yiɗa gona wiide Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar walillahi alhamdu, Allahu akbar kabira walhamdulillahi kathira wa subhanallahi bukratan wa asila. Woni Allahu akbar, Allah ɓuuri mawnude kala ko mawni. Allahu akbar, Allah ɓuuri mawnude. Allahu akbar, Allah ɓuuri mawnude. Kabira o mawni mangugo omo handi kanko Allah. Walhamdulillahi dennagal jettoje godini Allah, kathira ko heewi. Wa subhanallahi senare wodini Allah, bukratan kala subaka wa asila e kala kikiɗa. Gona wiide ni sa welama kadi gona wiide Allahu akbar tan, gona wiide Allahu akbar tan. So tawi ko ɗum mbawɗa. Sa yettima to juulerteto
jooɗoɗa so tawi wona e jama mbasa naflude eyyi jooɗoɗa aɗa jokki aɗa wiya noon ha nde almami ari foof almami so yettima tan yimɓe daroto pour julde nde aha eyyi taw wona aɗa yewte walla ko nandi hen sa yettima toon wone wiide noon allahu akbar kabira walhamdulillahi kasira wa subhanallahi bukratan wasila eywa gonon e wiide ni ha nde almami ari foof eyyi kabirali ɗi kadi feññinde ɗum dow ko hunde yiɗade hen hunde moƴƴude eyyi eyyi ko hono noon ɓuuri moƴƴude julde nde koto dingiral koto boowal wasa juulede e juma so wona noon wayno Dakar en gandani faade booɓe ngala dingere ngala julde ɗum e jumaji ɗi ala basi ina moƴƴi kono ɓurno yiɗede tan ko julde ɗum e boowal eyyi kono wona ko ɗo hen tan sellata ala ina sella e juma eyyi e jama he kono noon ko to ɓuuri yiɗede tan eyyi on saaha sukaɓe rewɓe on saaha worɓe e rewɓe foof hayɓe ganduɗa juma waɗɗanoki e dow mabɓe ene yiiɗa ɓe juula hay rewɓe wiyama rewɓe ɓe ganduɗa eɓe gonde ella ɓe juulata ene yiiɗa ɓe ñanto ɓe jaaha to juuleteɗo kono noon ɓe gonan banggue ɓe mbasa julde kono ene yiiɗa kamɓene ɓe jalta ɓe jaaha to iidi o to aha eywa ko hono noon ene yiiɗa almami so ari daro yimɓeɓe gona e julde sene juule darde adine nde ine ɓuuri yiɗede hen jomum jangga sabbisma rabbikal a'la darde adine nde eyyi walla hal ataka hadisul ghashiya o janga e ndeɗo simore e darde adine nde kala nde o jangi hen kala nde o jangi darde so tawi qul wallahu ahad o jangini ine sella wayno ɓuuri yiɗede nde wonno nelaɗo Allah sallallahu alaihi wasallam jangi ɗum waɗi ine barkinore darde ɗimmire nde jangude hen washamsi wa duhaha ene yiɗa walla walleyli idha yaghsha ene yiɗa hen kono noon kala ko jangini sella ko hono noon kadi khutbaji ɗiɗi ɗi eywa almami ine jooɗo eywa e arwande khutba o ɗimmijo khutba o omo haalna hen yimɓeɓe ko fate julde nde eywa ko fate iidi o e golle nde nandi hen ko fate layya ko nandi hen so fataki kay eyyi khutbaji ɗiɗɗi noon ko caggal juulu ngu kadi watte aljuma khutba aɗa to juulu kono noon iidi khutba o sakkitto an joguiɗo layya ma mbasa heppude so almami gayni julde fat hawo khutbina hawo gayna hawo hirsa layya makko puɗɗoɗa yaade eyyi ina yiiɗa kadi almami o uditira khutbaji ɗi e kabbirali wona e habbirde hen wiide allahu akbar ina yiiɗa hen o haala hen kadi o wiya hen la ilaha illallah subhanallahi en ina yiiɗa e khutba he on ɗon nelaɗo sallah sallam ina waɗanno ɗum eyyi eywa kono noon kadi ina yiiɗa ɓe ganduɗa wona sunna o ina waɗi e dow mabɓe wayno sukaɓe e rewɓe en guila sukaɓe guila e rewɓe mawɓe ha ko nandi hen eywa yaade juuloyde ɗum ina yiɗanaɓe eyyi kono noon kadi neɗɗo mo ganduɗa o tardi nde o yetti taw almami juuli ina yiiɗa o juula kanko goto banggue makko eyyi hayso yahani ni gonnoɗo galle muɗum heɓani yaade juulama an o goto juulɗum to galle ma ɗo iidi ono juulirte ni ene yiiɗa eyyi ko hono noon kadi ñande iidi nde ha ñalawma nayaɓo o so fajiri juulama caggal mum eyyi woɓɓe ne mbiya tisbar kala ni waktu mo juulla sa gayni kabbira mbiya allahu akbar allahu akbar allahu akbar sa silmini tan mbiya noon laabi tati sa welam ɓeyda hen la ilaha illallah wallahu akbar walillahi alhamdu eyyi allahu akbar allahu akbar allahu akbar la ilaha illallah wallahu akbar walillahi alhamdu kala waktu mo juulla caggal ñande julde taske caggal iidi o tisbar dewɗo ɗon o ha ñalawma nayaɓo o sa juuli subaka fajiri o ha gayni kala waktu mo cilminɗa tan mbiya allahu akbar allahu akbar allahu akbar laabi tati haade ma wiide allahumma anta salam walla goɗɗum ko nandi hen eywa julde nde noon ko darɗe ɗiɗi darde adine nde almami ine habbira hen kabbirali jeeɗiɗi kabbirali jeeɗiɗi o habbirta taw habbirano harminirdu ndu ine limte hen so rendi wona jeeɗiɗi
o wiyata ko allahu akbar. Allahu akbar. Woɓɓe ne keño kono alma meɓɓe yoɓe ƴettu tan hakkunde kabbirali ɗi ɓe kokka wonɓe caggal ɓe habbirde. Saabu woɓɓe so habbiri kanko nantinowo o reftata hen, woɓɓe ko ma nantinowo o haala ha gasa ɓe nana kamɓe ɓe puɗɗo reftude hen. Eyyi alma meɓɓe woɓɓe ne keño ɓe pawdira ɗum ha ɓurta. Eywa mbasen fawdirde ɗum beele eɗen kokka hebdiɓe wonɓe caggal ɓe nde habbirta jarani heñade. Kono noon ko habbirandu harminirdu ndu tan suutante juuɗe ha tolno e noppi ma walla tolno e balaɓe ma. Kono jeegom keddiɗe ɗe a suutata juuɗe ma, accan juuɗe ma ɗe ndeeƴa gona wiide allahu akbar. Allahu akbar. So tawi ka cadlowo beltina juuɗe ma aɗa wiya noon ina sella. So tawi ka qabdowo kadi mofa juuɗe ma gona wiide noon ina sella. Ko habbirandu adinu ndu tan cuutata juuɗe ma. Kono noon ha joni adi e hewɓe gila e arwande ha wattande foof eɓe cuuta juuɗe maɓɓe ɗe. Darde ɗimmire nde so almami immitima ha o dari, somo immito o yaadinani allahu akbar, somo immito e sujud ɗimmijo ɗo, so immitima ha o darima o wiya kadi allahu akbar. Ɗo juuɗe cuutetake ɗo kadi o wiya noon laabi 5. Eyyi tawo habbirano nde o immitorto ndu o limtata hen. Eyyi ndun limtatake hen. somo immito gila omo les omo immo o yaadinta e allahu akbar. Nde wonno juulu kala ko mbatta hen allahu akbar kabiral ndu yaadane e action o. Somo immito ono wiide allahu akbar ha o daro, so darima haw foccima o wiya allahu akbar, allahu akbar, allahu akbar ha timma laabi 5 o fuɗɗo fatiha o e simore nde o jangata nde. Eywa ine aña noon naflude so tawi noon koye jama naflude nde ene yiiɗa a waɗanta tahiyatul masjid wona ene yiiɗa tan, sa ari alay saago calmina juma o. So tawi noon eywa ko boowal to juuloyten to ala naflude, aran tan jooɗoɗa gona e habbirde, gona e wiide allahu akbar, allahu akbar, allahu akbar. Ñande julde nde ine moƴƴi eywa jokkude hen enɗam e yafnade hen neɗɗo ko jalawmaji ɗi ganduɗa neɗɗo ine profita. Nde wonno hodduɓe ceerata e goto fof ferguitade e goɗɗo o. Te julɗo ay neɗɗo kala ko mbaɗɗa Allah omo wawi yafadema, omo yaafoma. Sabu nelaɗo Allah sallallahu alaihi wasallam wi sa juuli juma hakkude aljuma e aljuma Allah ine yaafoma bakkatuji ma ɗi mbaɗɗa ɗon. A hoori lewru korka a jaɓanama aɗa yaafe bakkatuji ma gadinoɗi ɗi foof, puɗɗitoɗa aɗa hesɗi. Eyyi hajju jaɓaɗo kadi jobdi mum ko aljanna ha ko nandi hen. Kono noon ko toñƴa musidɗo ma julɗo ɗum ɗo kanko tan wawi yafadema. Ko ɗeɗo gueɗe noon haqqeji dogoji hakkude meɗen ko ɗeɗo jogori tardinde yimɓeɓe ñalawma dargue. Wadde wata mo yaah so wona omo yaafni yimɓeɓe o wurdanno walla hoddiɓe makko walla ko nandi hen. Wadde ñalawmaji julɗe ɗe ine moƴƴi eywa profitde hen aɗa yarlo aɗa yaafo. Eywa wata ngamen wiide noon te wata mettinan neɗɗo ha mbasa wiide noon. Ay ano ko jaafiɗama ko a pertani, ko jaafiɗama ko kala ko wonano waddema wata ndar ɗum, an ndar ko jaafeteɗa ko. Sabu ko neɗɗo wadma ɗum loratamo, ko mbaɗɗa neɗɗo ko ɗum jogori lordema janggo. Biyowo yo Allah dandam e bone kaari ko jumɗo. Bone kaari ko kaari lorata, ko kaari leptata. Ano ko bone ma leptatama. Eyyi sabu ñalawma dargue goto foof ko wadno goɗɗo o koye baraji makko ittete ɓen jooɓe. Eyyi wadde mbiya aɗa yarlo aɗa yaafo. Kanko ne woto wi tan anne aɗa yarlo aɗa yaafo, ala yo wi mi yarlima mi yaafima heɗo ha nanira nofuru ma. Woɓɓe a wiyan jomum wima aɗa yarlo aɗa yaafo mbiyama mi yarlima mi yaafima, anne aɗa yarlo aɗa yaafo o wima yen battunimo wuuri, ala. Walla yo Allah humpine manggo, ala. Yo wi annene mi yarlima mi yaafima ha nanira nofuru ma, hayso namdima welnadema yo welnomo, so salima welnomo. Profiten hankadi koye fireɗa a hoytirama. Ɗum waɗi wiya neɗɗo so yi ha o natti famde hoore makko andi o ñawi ñaw mo ganduɗa o sikki ɗaminaki immade hen yo yaafno yimɓeɓe. Haqqe neɗɗo mo joguino o rutta haqqe o ko ganduɗa omo wawi nawtude. Eywa ɓe o toñño o yaafnoɓe, profiten hen jaafodiren jarlodiren. Eywa on saaha koye fireɗen kadi. Eywa wadde oɗon jarlo oɗon jaafo oɗon gacca haqqe, minen min jarlima min jaafima, yo Allah rendin en yaafo en, yo Allah hokken tawede mo wuuri, yo Allah hokken tawede juldeji kewɗi. Hakkude julde rawane e hikka
musidɓe meɗen julɓe ruttiɓe hen yo Allah yurmoɓe yaafoɓe yo Allah wattuɓe accaɓe eywa enen heddiɓe tawaɓe hikka ɓe yo Allah hokku en tawede mo wuuri taw enen celli eɗen kiisi wonno ko yewtere meɗen konngol islam eɗen jaranno to banggue kameraji to musidɗo meɗen Djiby Dieng e bandiraɗo meɗen debbo Faty Ndiaye to banggue montage musidɗo meɗen Ali Fall wassalamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh